garoowo. Wonaa garoowo ni ko jettiiɗo. Ko jettiiɗo kay, koye hankadi kam koko ari. Heddi noon, ko wiyetee ko tan naatirde heen bismillah rahmani rahim, yaltira heen alhamdulillahi rabbil alamin. Aɗa anndi lewru koorka ndu njiyataa ɗo, lewru teddundu, lewru ɓural, lewru yurmeende, lewru kadi yaafeede bakkatuuji. Huunde fof ne dañee heen moƴƴere Allah. E dow noon, ɗo ligganiɗaa ɗum kadi hoore ma. Kono kadi ko wonaa ɗum ko lewru koorka fof e welde. Welnata ɗum de ko ñaamde de. Welni fijo de ko fijjidiiɓe. Wallahi. Ñaamde nde, ɓeydeede nde, e sanseede nde, ko ɗum wallata. Kono lewru koorka, kooraa subaka haa naange muta. Alaa ko taƴirɗaa hay huunde so wonaa ndiyam e kafe e follere, ɗum jogaaki neɗɗo. Sabu neɗɗo fof yii en rawane no mbaaɗen. Nde koorka ka maayi, eɗen ndambiɗen koye galle he. En kul hay yaltude, en kirsu kadi hay yiide yimɓe ɓe walla yimɓe ɓe. An kay aɗa seɓori, min kay mbaawi kom no sennge yewen. Rawane, rawane kay caɓorɗa alaa e men Assu. Rawane ɗeɓɗen ko maayde. An kay aɗa seɓori seeɗa aɗa darti, kono min kay mbimami ko wonami tan koye yongaade e pale, mi suusa yaltude. Ko ñaamde nde woni sens o. En ngalaa. En ngalaa, kono baaba galle kañum ne ko yo tinno tan darna koyɗe mum. Ii, ko kaaldigal de. So tawi o ari noon, so Allah jaɓi, en jewtidat e makko. Feere fof nde o waɗi, ka rawane ka sen korti ka hikka ken maayoɓe. Kam nganndi ɗum. No korduɗen rawane ni. So tawi en mbiyi eɗen kortira noon hikka Kumtaari alaa. Kejjaari moƴƴiri alaa. En paamaani koye men de. Sa fini ko kafe tan e follere. Allah. Ii. Allah. Saggol waawaa daraade. Weli de kono noon. Yaadata de koye ni, ni. Yaadata. Ni so alaa ka tampoowo de. Yo won junngo e lahal, junngo e hunuko, junngo e lahal kay. Wallahi. Nde ɗum ɗo yawti fof ka yahata fawa heen goɗɗum. Kono arme jeeɗiɗi. Alaa. Dikal tan follere tan, mbaala golƴaade follere. Min ndeysaan mi rewa e follere nde tan mbeɗa yara. Mbeɗa tappa. Wadde nde lellotoɗaa hankadi tawata ko wonno e reedu ma fof ruttitiima haa laaɓi. Wallahi. Ko ndiyam ɓola. A ñaamaani a waɗaani. Sa fini kadi mbiyeɗa waawaa jogaade, waawaa jogaade, kalden goonga. So tawi o ari, so Allah jaɓi, en jewtidat e makko, kalden e makko ɗum, ɗigginen ɗum kadi haa ɗigga. Eeyi, nde tawnoo enen hay dara alaa ko mbaawɗen heen taccinde. Hay dara alaa ko mbaawɗen heen. Ko kanko woni fof de. Ko kanko woni gorko galle. Kanko foti wallude en, o daranoo en, o ƴeewana en. Eeyi, ɗum wallata en. Nde nafata en. O ari, en jewtidat e makko ɗum. Mbeɗa ƴeewa haaldude e makko. Eeyi. Kadi ko yewtidde woni, ɓe mbi ko waasde faamondirde alaa, ko waasde yewtidde tan woodi. Wallahi. Kadi so tawi en jewtidde e makko ɗum tan haawnaaki Allah e wonde moƴƴo, ma wood no wayi. Wallahi. Hay so kam ko sahaa fof kam liibarel tew kam beddo en, sahaa fof gertugel kam adda fawana en. Ah, sala tan fuɗɗiima arde. Gogo. I wona ko mbaɗa gogo. Woni ko ɓen. Nene. Mbaɗa selli. Elen. Alhamdulillah. Bay. Jam tan. Aɗa selli. Mawɗum, mawɗum. Mawɗum. Alhamdulillah. Ko janda? Min de njaɗon ko nder wuro. Kono kam mbaɗa heeɓi musiba. Ah, en ngora. Continue kam lewru ndu yiyam. Ko ɗum woni ko muusma ko? En muusimi, sibu lewru ndu yawi yarde. Ndu kay yawi yarde, fota arde jooni. Ndu fota arde jooni. Taw gonga. Fanmi alama, koorka hikka, rawane muusi. Hikka kadi ko noon jogori waade. A faami? Allah anndi. Allah anndi. Allah jogii. Allah anndorta. Affaire o kam dal muusi. Ko lewru yiyama, ko ɗum ngartirɗa toon? Lewru yiyama. Aha, minen ne kay min dawri. On dawri? Aha. Eyyi, ala problème. Hol fuɗɗiɓe toon hoorde? Hol fuɗɗiɓe toon? Minen gaane min heen. Eyyi, min kam to bamum woni. Bamma kay ƴeew, mi ƴeew ko so ala nder. Wallu min yo ar gaay. Ɓaade an wi lewru yiyama. Minen min dawri. Wallu min o ara gaay. Ya wallu min noddana min baba. Baba min ƴeewamo. Min kam mbaɗa anndi kam. So ala. Eyyi, et puis kam mbaɗa anndi so min kam so muusi, muusi, muusi. Min kam ko no mbaɗanno min tan mbaɗen. Ala ɗum kam mbaɗa. Min kam mo horta. An kam on bone aɗa wowi ɗum. An a meeɗa hoorde ko jibinoɗa ko. Mi annda to, min mi annda to gimmiɗa an Baylel. Wona yumma, wona e baaba. Miski. Baylel wittan hoorata, an Asu. An omo nanan ma, waajo mo. Waajo Baylel ne nanan ma. Fa haalde Baylel. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon tan? E baaba galle. Eywa, tana ala? Mawɗum alhamdulillah. Jam ɓolo woni? Jam tan kay. Allahu akbar. E nenam banndam. Ayi. No mbaɗɗon? Mawɗum ni. I no ngorɗon? Ala no wora. Ala no wora. E min ɗo. So wona lewru yiya. Hey, mi nani ɗum. Nani ɗum. Wendo, gila kay a wa wendo. Yiyana nani lewru yiya. A habrata galle o. Yala cikkatnoomi kono nani. Lewru wiya nanaama nde, nde lewru ndu wiya yalti nde. Nden hay goto ɗaanaaki. So hay goto ɗaanaaki an habru galle ma. E d'accord, jooni lewru yiyaama. Hannde dawra, mbeɗa suusa waasde dawrude. E jooni an a dawri, minen ko min rewɓe ma. On dawri. On dawri. Mi dawri tan on dawri. Tan. Aha, tan. Minen, hara min jeeɗiɗi a haaldaani min. Baylel ari ɗo haalanaani on, wonaa min haalanto on, wonaa min jogii koori hoto taƴe, jogii ɗum ko Allah. Allah noon kañum jippini wi on koore, on tini on koore. Minen kay min koori. Caggal Allah, caggal ma min. Ehe, caggal Allah, caggal am ngonɗon de, kono noon addata lewru ndu ko Allah, kanko addi lewru ndu, lewru ndu ari, lewru ndu hoorete. Eɓe tinde sabu aɗa hoore ngaddi difficulté. Koore gasa. Jeede Ablaye Moussa Gassama. Kañum noddi min ɗo henne. Ene namdo min mbela tini lewru yam, mbi walla mi tini. Mi tini. O wadde min daw. Mi tini gasi. Minen de ko ni. E wadde tawde on mbiyama yon dawru. Min yo goɗɗo Samba. Allah de ne waawi taw ma nan dindino ko caɓa Allah. Dawre yo waase dawre. Yo. Koorka koko hoorete. Kadi lewru ndu ndu hoorete. Timma. Wallahi. Kadi ko neɗɗo liggi heen fof liggani ko hoore mum, wallahi. Ko neɗɗo dañi heen fof dañani ko dañani ko hoore mum. Min calaahi ɗum. Yo. Kono baaba galle. Kono koorka rawane ka. Min jiiɗa ɗum. Woto dañi Samba yummum kay. Rawane a yiino min mbay. Haa koorka yawti min cuusa yawti. Aduna fof ne jala min. Kafon tan. Follere tan. Digal. Haa jogaade kadi. Hikka. Hay so ko seeɗa, amin njiɗi ñamde ko yimɓe walla mi safta. Koorka dey, ene weli haa maayi, kooraaki ni subaka haa naange muti. Ñamde nde weli. Wiyetee ko kafon tan e follere e digal. Aan hoore ma aɗa anndi a yiɗat. Min mi anndaa to pawɗa hoore ma, sabu aan koorka ka, ko rewɓe ma tan pokkiri, kono aan kam a diraani. Aan mi anndaa to pawɗa hoore ma. Wallahi. Kono minen kam, min ndewi lewru ndu haa timmi. A yiino min mbay. Saka min. Eyyi, ɗum noon, baaba galle, koorka hikka hamin njiɗi changement. Hoorani de. Hooraani. Min mbiɗa wiya hooraani. Hakkunde mon Allah, min mbiɗa wiya hooraani. Ah, min nganndaa de. Ay, no assumiima ni. Ko ɗum woni haala ka, ko changement o min njiɗi. Hay so ko sahaa mbeddoɗaa min ɗo librel teew, sahaa gertogel yo ar, salade fuɗɗiima naatde wuro ngo. Aɗa heɗii mi? Salade ceeɗu o fuɗɗiima naatde. Mballa min heen, so mi wooda ko min meeɗi. Min maayi. Sahaa tama toon coode ngadde e galle he. Yimɓe ngeeɓa kam mbaɗa e ɗum ɗo henna, hay sinno kam ko salade ordinaire o ne moƴƴi. Dene, hay so ko 40. Ah, cooda fruit pawana min ɗo. Baaba galle, neɗɗo tinnoto e hoore mum de, darna koyɗe mum. Amin. Amin, ko nduɗa ko, ko kalɗa ɗo ko, ko duwaw. Kono oɗon nganndi won ko adii ɗum. Lewru koorka wiyaa ko kooree, ndewee Allah, njokkee enɗam, ngoppee ñoore, ngoppee banndiyaagal, ngoppee caasiyaagal, ngartiree hakkillaaji mon e Allah. Ko noon Allah wi. Allah wi ko caloɗee kala ko boni ngoppee, kala ko harmi ngoppee, kala ko Allah yiɗaa karminee ngoppee haa laaɓa cer. Ɗum taw woni premier. Hade mon wiɗɗo e wonde e amen njiɗi ñaamde, amen njiɗi ko men deedi amen, nanngam e nanngam. Hade ñaamde tawo. Dewal Allah ngal yo sellu, dewal Allah ngal yo rew laawol, no Allah yiɗiri ni, ngare tiinde sabu Allah, mbaɗire noon. Ngoppe geɗe keewɗe, ñooke bonɗe, bonnooje ɗe pop ngoppe, so ɗon njiɗi Allah walla. Kadi kala ngoppuɗo Allah wallete. Min calaaki de. So on ngoppi tan Allah wallete. So on ngoppi, mi woppi Allah wallete. Koorka normal. Koorka normal noon, mbiɗa ko ya ɗemngal ma hoor, noppi ɗi yo koor, kiron kon yo koor, ɗemngal yo hoor, juuɗe yo koor, koyɗe yo koor, terɗe fof yo koor. Sa waɗi noon, Allah subhanahu wa taala ndaar ma, kadi Allah welto. So Allah weltima, a malaama. Allah neɗɗo ko koorka ko yo Allah weltan, sabu Allah wi ngaddinmi lewru ndu tan ko haa kulon Allah. Tawde ko haa kulon Allah, kulen Allah e nder lewru ndu, njaggen heen haa tiiɗa, mbaɗen feere fof no ene waɗe haa Allah subhanahu wa taala welto. So Allah weltima tan en malaama. Kala mo Allah weltini faama aan a malaama. Aduna ma moƴƴi, laakara ma moƴƴat. Kono mo Allah tikkani, aduna ma boni, laakara ma feewi ko bone dañata noon. Wa amma noon, ñaamde e yarde kay, ko noon Allah wi, Allah nde waɗi aduna, aduna o, nde Allah waɗi aduna o, holko waɗi goɗɗum wonaa ko laakara? Ko Ko woni laakara? Wonaa laakara ko nuɗɗal woni toon. Ko Allah wi ko ɗo, ko ɓooyɗen ɗo fof ko laakara paaɗen. Goonga. Holko waɗata en ɓooyɗo? Kanko waɗata en ɓooyɗo. Kanko kadi wiyata min ngummo ɗo, paaɗen ko laakara. Kono ɗo, laakara ko ɗo liggante. Goonga. Ɗum waɗi noon wiya yon koor, yon njuul, yon cakku, yon muddu, yon mbaɗ kala ko Allah wi. Nde tawnoo sarɗi, calɗi joyi l'islam ɗi Allah tellinɗo ɗi, fof waɗ so timmi tan aan a malaama. So a wuuri ɗo nguurndam moƴƴam, so a maayi, Allah naatnu ma e aljanna. Kono wo amma holko darnata neɗɗo, holko hokkata neɗɗo semmbe, holko addata neɗɗo wona jogoo ƴiiƴam, holko addata neɗɗo softa e dewal mum Allah, wonaa ko ñaamde e yarde. Ñaamde. Ñaamde e yarde wonaa? Bo ñaamde e yarde noon, holto kowlu? Hol cikke ko min de? Ii, hoto keɓanmi. Ñaamde nde, e yarde nde, e noos o, e mburuuji ɗi, e tamorooje ɗe, e suukar o, e kafe ɗe, e bisaab o, e follere nde, manantiri e jinkin o, e kadi manantiri noon e no kadi e affaire on noon. Fof ko Allah subhanahu wa taala ko junngo mum woni, nena tami haa tiiɗi, so eɗen njiɗi en tamta, so en ndewi Allah, enen kuli Allah, ko tamta. Wadde noon tiiɗi, rewi heen, ko goonga, mbeɗa anndi min ko mi gorko, min resi on, min addi on ɗo. Eyyi, min resi on addi on ɗo, mbeɗa jogii droit e mon, mbeɗa jogii fodde e mon. Kono foddam e mon, ko Allah, Allah, Allah kollanmi. Mi hollata e goo de, Allah kollanmi. So Allah maski ma min ala mbomi. Kono waddu heen darnude koyɗe, Allah masko darnude koyɗe, mbeɗa darni koyɗe, min gila jibinaami ko mi darnude koyɗe. Darnude koyɗe mum. Allah meeɗa maskaade darnude koyɗe. Kalden goonga waawi ceerno. Ko waajo wiyano ko. Waajo wiyano wonde e aan kam, muñir Allah. O wi noon Allah, o wimo ko waajo wimo ko aan, ko woni e junngo Allah sattaani. O wi ala. Min ko woni e junngo Samba miñam ɓurinimi ko woni e junngo Allah. Ko woni e junngo Samba miñam ɓurinimi ko woni e junngo Allah. Par ce que woni e junngo Samba miñam so mi yimi heɓat, kono so a ñaagoto Allah a tampa, Allah wasa jaɓde. Mi mettaare ka laaɓani tan walla a laaɓaka. So aɗa laaɓi, aɗa laaɓa, so a ñaagiima Allah, Allah soynataama. Ɗum noon hardaneeji nan ɗo, mi anndaa no wiyatnoo, bonɓe nan ɗo, jaasɓe nan ɗo, ene ñaagi ñande fof ndokka. So mbiyaama yujjure tan, eɗen moodi Allah, ndokkat, isata Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Ko woni goonga haa woni goonga, tiinoɗen enen fof. Mbaɗen feere galle men wela. Tiino enen fof. Donc enen fof tiinto. Enen fof tiinto. Aɗa waawi yahde kocca ngadda. Kanko mo waawi yahde hocca o ala. Ko ɗum njiɗmi arde. Ko njiɗmi noon ko dañaton ko son ko keɓoton ko, woto celne, ko keɓanmi ko woto mi selnu min. Ngartiren galle he. Mbaɗen feere galle men wela. Mbaɗen feere galle men saɓa. Mbaɗen feere galle men, yimɓe fof mbele en, yimɓe fof mbeltano en. E dewal Allah men tan, yimɓe fof ne mbaawi welaneede. So yimɓe mbelaama en, Allah weltiniima en, en nguurat nguurndam moƴƴam. So Allahu Laamɗo jaɓii kadi, mbeɗa jogii anniya moƴƴo, fimde mawnde, inchallah mawla koorka welat. Allah yettaama. Koorka? Allahu akbar. Wallahi barke Rasul wala gaajaade. Aɗa anndi rawane ɗo en jooɗi haa ɓooyi, mbimi on wonde, mbimi on ka koorka de welani mi. O ka koorka de welani mi. Nde rawane mi haali ɗum ɗo, poɓɓuɗon kolle kellugol mi aman ɗum e nder lewru koorka mi. Ka koorka koye welani mi. Oho, ka koorka koye welani mi. Oho. Kono hikka, hikka mi waylat jimol ngol. Mbiyami ko ka koorka koye weli kam. Ka koorka koye weli kam. Toto. Ka koorka koye weli kam. Tete. Hikka, jeeɓe kam hakkunde men Allah. Tinde nan. Yo Allah wallu jiyaaɗo Allah. Alaa ko jogani hoore mum. Fof ko Allah jogani ma. Tinnimo tan Allah wallu ma. Tinnimo tan Allah jaggan ma. Tinnimo tan keɓa. Eyyi. Ya ƴeewoy ko dadduɗa gila hiirani. Yimɓe daña ko mbaɗi. Ko kumtide. E dara mi ƴeewoya oɗo monsieur mbo Samba Kumbel. Eyyi. Mi ƴeewa mo joginoo ɗon gertooɗe. Mi ƴeewa heen gootol mi addan. No jiɗɗa ƴeewir? Alaa, mo Samba ko sehil am. No njiimi ma mbaami ƴeewde fof mbeɗa anndi so mi ƴeewi ma mi heɓ. So mi addi kadi so Allahu Laamɗo jaɓi, mbaɗi heen basalle tan. Aɗa anndi kumtaari kañum, yo basalle yo ngone jam. Salade, pompiteer. Wallahi. Fof yo ar naata galle. E nokkos. Hewnen, aha. E manandi ɗum kadi haa jooni e moutarde. E binegar. Ya tan dukku tan no feewi. E manandi ɗum ɗo kadi e muscade. Muscade. Eyyi. Mbaɗen heen kadi muscade. Ito parmi. Ni waɗe heen. Safat tan. Allahu akbar. Mbar so mi yiya monsieur Mbow mi ara. An kam hunde fof yo waɗe muskal. Sehil am. Wallahi, mi arat jooni, jooni. Eyi, yo Allah newnu. Ɗum kay jooni so Allah jaɓi, inchallah. Laawol jam. As, hikka de ma darnen koyɗe no feewi. Ma heewi ɗiɗo haalullaaji ɗi o fii ɗo henna. Wona yi ko ha heɗima ko haali ko. O fii to, o fii ga, o yehi o jokkima e Hamad Kandiji makko. Fulla men e fayda men. Ala hikka so darnaani koyɗe tan kay galle mo. En ñaamat ko sali tan walla njehen koroyen galleeji men. Hikka galle mo. So daraani, feewaani, alaa kumtaani. Jooɗo kanko gooto e galle mo. Goppaten ɗo. Gooto men fof heɓoya galle mo. Ɓiya o noon mbeɗa yiɗi jewtida e mum. Baylel. Ala mo Baylel yo tinno e hoore mum. Tinno e koorka. Ko gasi gorko yo hoor. Baylel wona gasi. Ala yo hoor. Baylel wona wi kadi yiɗi. Mo ɓe waajo mo. Wona wi ɗo ko so koorka maayi ne gasa. Wona noon. Wimo noon so tawi o hoorata o resata. Anndi ɗum. Mbiya mina tiyande nder faaɗa.